Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e ɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moniro ɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide e moɗon kadi oɗo subaka alarba ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaami kisal ha ittana en oɗo rafi holla en caggal no subaka foof e roɓindu jaydeli moɗon goto foof ina salmina inde kono kadi on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam daña duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna o foof bani mon debba Aissata Ndiaye no woni e banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani Aissata mi salminimo mi salmitimama kadi no feewi subake sikki ala ko no mbiɗani tan duuɗi kadi ina jiiɗa no feewi ina cohla ha tengte kala subaka e saaha gonaɗo ko yidde wiide tan salminde bandiraɓe no kewɗen wiide kala subaka huccitoɓe meɗen gacca hajuji e hammuji kono kadi mbaɗa connexion ngaji munen e foof gam tigui wawde darde en ina mbaɗa commenté ina belto eɗen mbiye tan kadi foof eɗen jiiya eɗen calminaɓe no feewi eɗen jettaɓe ɗum ɗon noon ko jogade weltare e weytare kadi huccidde mabɓe oɗo subaka gam humnude aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeji leydi Sénégal ne wayno ko waylo tigui teska e nder ñawoje leydi men Sénégal kono ne kadi ina tawe hen koppareje kewɗe ganduɗa ɗe naggama en kaali hen hanki ɗum noon kadi jayneji ɗi garti hande kono kadi caggal jayneji ɗi Aissata so Allahu lamɗo jaaɓi ma en garto e oɗo gorko mo ganduɗa ko biteɗo hono Mamadou Coulibaly eɗen gandi walla mbiyen Mamadou Gako tigui eɗen gandi omono e korka yero e bébé Aïcha ma en tigui gaare makko so Allah jaaɓi gam ruttudemo teddungal kono ne kadi neldudemo duwaw e toon to leeli e saare gonga noon tigui Amadou jayde quotidien uddita damal ko noon tigui nden ɗon jayde wi ko waylo tigui e nder magistrature leydi men Sénégal jayde wi noon ko Macky Sall ina wayno de seeɗi walla mbiyen tigui dilleni oɗo tame tigui mo jogui ɗum ɗon noon ko Cheikh Tidiane Coulibaly kañum lomti biteɗo hono Bathio Camara toon to cour suprême kono ɗum ko noon biteɗo Demba Kandji kañum de oɗo saaha no jayde wiiri omono tigui e garage toon to présidence jayde las nden ɗon koye gonɗon felo yabɓi nde wi ko conseil supérieur de la magistrature manam tan galle joguiɗo ñawore tonde ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde wiide ko leçon manam de ko windande ganduɗa nde hande ina kay manam yeeri wi kala ko fate banggue e gueɗe ñawoje leydi men Sénégal Cheikh Tidiane Coulibaly kam tigui wonno horejo mo ganduɗa ko oɗon cour suprême kono kadi ɓe ganduɗa ɓe kam tigui lomti oɗo biteɗo ha joni hono Bathio Camara ɗum ɗon noon hollitama ni wonde yimɓe hewɓe de ina wayno ɗum ɗon ne wayno jaadani hen saabima noon tigui ha wone mabɓe guddi dame jalti tigui e ngal ɗon gollorgal ko jayde l'observateur addi koye on ɗon fannu nde arti e hen fannu nde wiide oɗo saaha hande ko conseil supérieur de la magistrature leydi men Sénégal ne wayno de révélation mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Coulibaly cuɓaɗo kesso tawi noon ko miñiraɗo walla mowniraɗo e mo ganduɗa ko ministre Abdoulatif Coulibaly ɗum ɗon noon hollitama ni wonde kanko tigui oɗo hande suuɓa yo won gardiɗo hono galle ñawirɗo towɗo leydi men Sénégal goɗɗum ko tawte hen ko on boros Covid 19 jayde wi noon ne wayno de nde arti ha joni ko illimore nde ganduɗa nde ina kay jara toon to ganduɗa ko woni test laboratoire ko witi ko e toon to institut Pasteur hollitama ni wonde ko ɓatti hono milliard uji ɗiɗi e copareje meɗen CFA kañum tigui woni ko laamu ngu yaltini gam wara on ɗon test ɗum ɗon noon ko tuggude e ñalawma sappo e jeetati lewru mai hani en nangui ñalawma hanki o Vox Populi nden ɗon jayde wayli sawru mbaggu nde ari koye alhaali ujunere temedde jeeɗiɗi milliard tawi noon ko halis mo moƴƴani hono fobier nangaɗo toon to Zac Mbao ko ɗo e Dakar Pape Diop e Farba Senghor jayde wi mone mabɓe kala lootima ha laaɓi ceer e ɗiɗo biyeji ɗi moƴƴani Pape Diop noon suuti konngudi so wiide wonde dañi ko bettere e mettere mawde kono kadi e takkede oɗo hono nguru muɗum waɗede ko yewti ko e gueɗe ɗe moƴƴani Farba Senghor kañum de wi kañum ko gorko mo ganduɗa o dewɗo lawol kono kadi meeɗani nadde e gueɗe baɗe ni kono kadi hay goto e ɓe ganduɗa ɓe e defti inde makko e oɗo fo biye o meeɗani jokkodirde kono kadi o meeɗani ɗum yiide jayde enquête koye on ɗon fannu arti ndewi ko contrefaçon kono kadi ko halis mo ganduɗa o e banditisme ndewi tan oɗo saaha hande kay ko aro sur un fléau jande noon ene sifo ko ganduɗa ko wondi e caɗele kewɗe ganduɗa ina soyna e ko witti on ɗon fannu ɓe kolliti wonde ko ɓuuri ujunere temedde ɗiɗi milliard e tawi noon ko halis mbo moƴƴani docteur noon Souleymane Astou Diagne kañum de suuti hen konngudi holliti wonde kulhuli muɗum e fannu o docteur Malick Sané kañum de holliti wonde so tawi de
ɗum ɗo yurnitaka ina gasa on ɗon kalis kay jokka ha joni ina wayno yirlade e nder leydi men Sénégal Bassirou Bey kañum ko fanniyanke to banggue faggudu kañum ne holliti wonde de so ɗe caɗele ha joni ne wayno ina deglaka law maɗum addan leydi ndi caɗele kulɓinniɗe e ko fayi arde kono kadi caggal nde inde mabɓe kala hono Pape Diop e Farba Senghor mone mabɓe kala holliti wonde koko jogori portude e plainte jeyde libération wi nden ɗon wayli sawru mbaggu e subaka he nde ari koye alhaali sukaɓe gandaɓe ko hirsanoɓe toon to Touba hollitama noon wonde de ko gueɗe gandaɗe de ko kawniɗe no feewi jiiya caggal nde enquête yuɓɓina e golle ɗe ina tawe hello tati kanko Bara Touré tumaɗo kay hirsude ɓe noon sukaɓe ɗiɗo toon to Touba hollitama de wonde e nder galle makko caggal nde losko waɗa tawama toon hono ullundu ɓaleru kono kadi e rawandu ganduɗa ndu ko ɗeɗɗanu tigui ha daari mayde kono kadi tawama e ko ganduɗa ko woni nokku ɗo looti hono ƴiƴam boɗejam coy tawi noon ko guirtodirɗam e ko yewti ko ƴiƴam ɗe ganduɗa ɗi ko ƴiƴam dawaɗi kam e ƴiƴam ulluɗi hollitama ni wonde hay koye tati ulluɗi kadi tawama e on ɗon galle kono ɗum ko jayde arti e gonka coronavirus hollitama ni wonde Dakar o saha hande wonde ɗum ɓernde oɗo rafi ɗo e wuuro lamorgo ngo hani e Sénégal kala eɓe kolliti wonde dañama walla mbiyen ɓe keeɓi ko tolni ujunere e temedde jeetati capanɗe tati ka guila tan nde rafi o naati ɗo fewde e ñalungue hollitama noon ñalawma hen ko tolni e capanɗe jeeɗiɗi tati tawi ko ha joni yaaɓe hanki ɓe hen capanɗe jeeɗiɗi ene wayne kadi ko ɗo gummi e wuuro lamorgo ngo capanɗe joyi e joyo ceeɗe selluɓe hanki Thiès kañum e Mbour e ha joni e nokkuji goɗɗi ko wayno Tambacounda ko noonne kadi e Ziguinchor kañumen kala keeɓi selluɓe kono kadi wonen nokkuji oɗo saha hande ɓe gayni ha laaɓi ceer wonduɓe e o mboros Covid 19 jayde Le Soleil nden ɗon ina wayno arti tigui walla mbiyen woƴa koye ɗi duuɓi capanɗe joyi nde quotidien national o heeɓi woni Diani Guendiri nde ko hande tigui waɗi duuɓi capanɗe joyi ko nde darnano ɗum ɗon noon Diani nde hokkiran ha joni konngol ko Bara Diouf mo ganduɗa Diani nde wi ko Bara Diouf do ina haalda e meɗen tawi noon ko interview manam yewtere yaje tigui nde ɓe mbaddi ha joni e mabɓe tawi noon ko interview mo ganduɗa o meeɗa waɗede publié saabi noon ko gam yidde ha joni mawnide ɗi duuɓi capanɗe joyi ko nde Diani ina wayno nde Léopold Sédar Senghor innuno e saaha nde leydi men heeɓi indépendance jayde Stade ko ɗon tigui uddata robine men jayde jewɗo subaka hande jayde wiide ina wayno ko ɓurde ha joni markude bituji tawi noon koye duuɓi sappo e jeenayyi Hollande oɗo saaha de kañum ɓuuri ha joni Lionel Messi forde kam e Cristiano Ronaldo jayde ni sifo kanko ɓiɗɗo Norvège najo ene wayno de o dillini cahuji ko tolni e laabi capanɗe jeegom tawi tan koye duuɓi sappo e jeenayyi tan don o yarata o saaha ɗum ɗon noon hollitama ni wonde ko Ronaldo el phénomène mo ganduɗa ko Ronaldo mawɗo no waji ɓe kenodirde kala e saaha kañum tan waɗi ko ɓuuri ɗum saabu on ɗon e nde yarano ɗo yarat ɗo duuɓi sappo e jeenayyi heeɓi loggude ko tolni e bituji capanɗe jeeɗiɗi e jeegom Cristiano Ronaldo e ɗin duuɓi kañum ko bituji sappo e goho loggi Messi ko bituji nogas Mbappé ɗo yarat ɗo kañum ko bituji capanɗe joyyi e jeetati ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e roɓine men jayde ƴeewo subaka Aissata noon tigui Amadou a haali ɗum joni joni sen garti e ko ganduɗa ko kañum woni laygol rafi o ma en gaare e Sankari Mamadou Gakou mo ganduɗa yete koye eɗen mbawi wiide koye galle o jeeyano saabu yete mo ganduɗa yete liggodima e meɗen ko faye ɗum ko ganduɗa kañum woni Korka Yoro e bébé Aïcha ko mette min dañi hen wadde noon ko arde laygol rafi mo ganduɗa ina uddi koye ɗo joni e Sénégal foof walla mbiyane aduna o foof hande noon alarba nogas lewru mai ko tolni ujunere e capannayyi e ɗiɗi test mbaɗa ko arti noon ina dañi rafi o ne tolni capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo ɓe ganduɗa ete hande dañi rafi ko ni lelori capanɗe jeetato ɓe e tato ko ɓe ganduɗa ina anda dabɓe ɗumen sappo e nayo ɓe ko kawuji communautaire dañɓe rafi o to anda ko ɗo ƴetti ɗum ɗum noon ɗiɗo ɓe ko Sacré Cœur Bentali dañi ɗiɗo Guédiawaye ɗiɗo Touba ko ɗiɗo HLM Grand Yoff goto Parcelles Assainies goto Ouakam goto Bel Air goto Keur Massar goto e Yeumbeul goto ko ni ɗum lelori ɗum noon ko tolni capanɗe jeeyo e tato celli ha koti galleji mumen ko ganduɗa ete jeenayo ɓe ganduɗa ɗo joni ni goni Sowétas e goto basɗo hen goto mo ganduɗa yaltinanoma leydi ndi ɗo joni noon guila rafi o fuɗɗi ha joni ko tolni e ujunnaje ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e nayo kawuji positif dañi ko tolni noon e ujunere e nogase ujunere e temedere e capanɗe jeetato e jeegom o celli ha koti galleji mumen ko tolni e capantato mbasi hen pittali mumen amun noon ɗo joni ko tolni temedere e
ujunere e temen nayi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗo goni e leece hôpitauji ɗi Amadou ɗum noon woni ko ganduɗa yete hande alarba résultat ji holliti ɗum caggal ɗum kono mbi ko no mbiruɗen ni e fuɗɗorde émission meɗen omo ganduɗa kanko woni Mamadou Gakou dimanche o wasi fittandu makko omo jeeyano noon e Korka Yaro e bébé Aïcha ƴewtindanoma noon kanko wonno sehil Kalidou omo waɗanno hen gueɗe mantiniɗe Amadou ganden tan kam mayde woppani suka woppani mawɗo tigi ko adi foof ko duwanademo nelludemo duwaw kanko hono Mamadou Gakou mo ganduɗa tawate tigi koye Korka Yaro e bébé Aïcha rawane kono kadi e hikka Allah waɗi noon no mbirɗa ni o hawri e ladial ɗum ɗon ko jamma alet tigi wonno jamma jengguɗo ɗum ɗon noon o heeɓi ni wirnede ɗo e Malika to ɗo henno tigi mbiyen kono tan ciftinen o jeeya ko toon to ogo ɗum ɗon noon kono mbiɗen ni duwanademo nde Allah yurmotoma yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kono ɗum ko artude e hol gonnoɗo omo ganduɗa ko Mamadou Gakou ko neɗɗo mo ganduɗa heeɓi annodirde e Yero kono koye ballal mawni ko ina wayno ko hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi 1997 aɗa andi ɗum wona joni guila nden noon kanko e Yero o mawni koye junggo Yero machallah aɓe jaada kañum hollimo holko woni théâtre holko woni ha joni gonka wona ka Allah waɗi noon ɓe juudi ko heewi machallah to banggue e théâtre uji ɗemgal jolfe kono kadi Yero ɓe jiitodiri fotimo e banggue ɗemgal pular ngal machallah en jigguila rawane ene wayno ko piidi kadi o meeɗi yaltude to banggue théâtre pular kono kadi ko ɗon kadi haɗata yaltude to banggue théâtre pular ɗaɗi woni hannde omon li toon to Saare Gonga wadde ko duwnade Yero e équipe muɗum foof duwnade Yero noon ko duwnade Pindi TV duwnade Yero ko duwnade leñol fulɓe kala duwnade Yero ko duwnade Sénégal kala duwnade Yero aussi ne wayno ko duwnade dendagal dilloɓe e banggue théâtre leydi men Sénégal wadde eɗen gandi hono ɓeɗon sukaɓe hannde eɓe keewi e nder théâtre o ɓe Yero en pooti waɓe no Yero en pooti o saaha garti en jii gueɗe mantiniɗe ɗe waɗi e ko yewti koye kaɗo Korka Rawane e Korka hikka woni Korka Yaro e bébé Aïcha wadde eɗen gandi aduna ko noon ɗum ɗon noon Pindi TV e nder ha joni oɗo plateau roɓino jayndeji suuɓi hande o caggal balɗe tati ko wirni e on tumo ruttudemo duwa ruttudemo teddugal kadi ngal ganduɗa hakke ne wayno ene gasa tawi sen joɗima ɗo henne fodde balɗe limtiɗe ɗen kala en mbawa ruttude saabu gueɗal mantinigal ngal o waɗi kono ene gasa so tawi oɗo saaha ɓenni inchallahu rabbi ma kamɓe trouboɓe gara ɓe jooɗo ɓe duttamo teddugal ɓurgal yaaji so Allahu lamɗo jaaɓi neddude duwaw toon to diwan mo Matam tade woni ko ogo jeeya neddude duwaw aussi cuddide makko neddude duwaw kadi aussi ñagade Allah nde Allah fawata junggo e ɓesgu makko caggal omo acci ɓinguel dewli ngel ganduɗa ne yaara e duuɓi sappo e ɗiɗi kono kadi e cuddide makko hande nan ɗon ɗo Malika ɗo kamɓe kadi eɗen mbiyaɓe tan yo Allah hokkuɓe nde ɓe muñiri noon tigui Amadou yo Allah jaab duwaw koni tan no mbirumi joni ni mayde kam woppani suka woppani mawɗo koko ganduɗa noon ko tan wiyete ni gueɗe jaam gonɗade ko en ko gurdam e mayde wondi kono wiyete ni rafi wona mayde kono cellal kadi wona gurdam ɗum ne koko ganduɗa yete hande ko enen gondi hen sen so neɗɗo ari jibinama ma yimɓe gonda e welema mo ganduɗa gasata kono so neɗɗo yalti aduna kadi ma yimɓe gonda e mette ganduɗa yete gasata e ɓerde mumen kono noon tawde ko Allah jeeyi ko kañum tottata ko kañum tettata nde wela ko nden tottata sene totta en tinata kono kadi sene ƴetta en tinata ko wiide tan yo Allah yurmo yaafomo Allah totta koreji makko ɓerde ganda ko ɓerde muñal Allah hannamo aljanna o gonaɓe fof nana duwane Yoro nana duwane dendagal Pindi TV fof nana duwane e sankare omo ganda kanko woni Mamadou Gakou ko noon Aissata ɗum ɗon mataw ene gasta e bandiraɓe ene nandara hono image mo ganduɗa o ko gonɗo yaade kollirowo wonde machallah ko ɗo tigui o wonno koye troubiére o wonno ɓe ballodiri no fewi o waɗi kadi gueɗe mantiniɗe e ko yetti ko e nder ha joni on ɗon troupe wadde mataw ko ɗon tan hono gacciten ɓe ganduɗa ɓe ko réalisateur uji meɗen ɗi ina wayno kemna bandiraɓe e on tuma guddiren ɗon ha saaha goɗɗo sall noon tigui Amadou ko ɗon tigui ndeweten uɗɗen roɓindu jaydeli meɗen e salminde e jarnude jeeɓowo kala e ruttade duwanade dendagal artiste uji ɓe ganduɗa ene gonno e Korka Yaro e bébé Aïcha e artiste pulareɓe foof jolfuɓe fof nana duwane ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banu gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗano e banggal caméra o Allah jarama on jarama